Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe musibe teddube yebi yankobe ayaw Piindi TV wonbe der leedi Senegal kam e bowal leedi on calminama no feewi on jettama kono kadi on juraama on beltanama no hanirtini sikala ko yewende mawde hebi en e wodo weekend mo jawtden tiagal ne jodden balde didi en kuccitane modon kono di pamon ko berde gondi sabo pular ni wiya tolel woni ko dow kono hakkilo woni ko les sikala hashtawi en garando jamma e nyaloma subake kikide ko miijoji meden tigi burdi luggide fewde modon en calmini dendanga rendongo kala e mbadi kubal en jetti on darnde modon no kewden wiide jamma e nyaloma subake kikide dum non ko salmin don den gal calminal non ko yettude Allah julde nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam njetten nene kam e baba njetten dendangal daribi en kuccite ayaw Piindi TV odo saha tengti e plateau men robido jaindeji kona dum har men natande ginol golle tan eden ndutto duwa wala neldo duwa besungu rinjaw nabi e nakshot ros muritani ko non ne kadi tonto kay heedi magama ha to nokku bi tedo wali jantang je yon sababu non ko tiagal de gustoro den tani meden o wite ko tan ise bal ruti ko tonto nakshot lamrogo leedi muritani dum wonno ko jamma heccanko dum don non ko neldo duwa wuji tengtudi faade mo ganda ko kaw abu ise bal ko bi ko kono kadi e kaw amadou ise bal kono kadi e kaw amadou baro dum non ko tontono adi bu kambe kala be do be ganda ko kany men ko kayrab meden en neldibi duwaw be neldo duwaw kadi dendangal besnguji dutti do kala e mbadi kubal de mbitande jomirado jom bare bawde yurmo toma ya foma kanko e dendangal maybe julbe kala allahumma amin ko wana dum bandirabe musibe teddubi e odo altine hande ina woni jeetati lewru fevrier hitaruji naaji de nogase go en garate ko yuti e lelgo woni programme men e odo subak hande ko adi kala ma en nata robido jaindeji tiagal modum ma en gar e fe divers sabe den gandi kala altine ma en gar e on fe divers kono hande fe divers meden ko Piindi hore mudum ummi do woni do yehi tawoy no galle mo ganda o kay ko galle odo bitedo hono Mamadou Oumar Diop tawi non ko jinnaado mum odo suka bitedo Seydou Diop eden gandi ko kawrunode lajal tawi ko barado e suudu makko ton to partage unité 4 e on tumo non Piindi yihi ton gam etade hebde hen ko laabi tiagalde jeddi mbade alhaali o be hen bi ko bartido be hen bi ko barado fof de gedde laabi tiagal nde on autopsie yalti wadde ma en garten ko buri yaaje tawi ko yaadude jinnaabe on don suka gorko kono kadi e koddido on don suka biteedo Seydou Diop barado nyande nogas didi lewru janvier lewru maindu kona dum en gudditat ko yewti ko e robino men jaynde ji tay gudditirten ko jaynde enquête den jaydi e wodo subak hande ne wayno ari ko e jani leni Senegal kala ko ngari woni alhaali Ousmane Sonko e wodo suka debbo bitedo Adji Sarr be koliti wonde ko gongaaji kono de e nokkuji di ganda di kay hande e konni bidi no feewi ko yuti fanno din ko ngudi jaaji di Ousmane Sonko suuti hanki e yeso mum e jaydi yankobe holiti wonde ino wayno de odo sa hande yobe kala o ñingi walla bi riwti on don tuma moy kono kadi o jujini ko yite plainte fewde ko ganda ko noddiri ko complot manam ko hunde ganda de ko ko wada fewde e makko haysino tawi o gongdini de kala saha o mo yaha e on don salon gam bosde bandu makko kono adu mo ganda ko odo avocat bitedo Mohamedou Balde tawi ko avocat ndey kadi ndjay o holiti wonde odo saha mo kalten o don debbo de ko ko wada ko yite ko pression woni ko ko wawna hali ko ganda ko woni e kongudi mudum e on tuma non Ousmane Sonko holiti wonde yahata notiyade ben don loskobe walla ben gendarmerie so wona ko wite immunité parlementaire mako woni lefol mako to bangi sardiyanke itadin ko ngudi jaaji ina tawe e hello ngandango kay ko tati e de jaynde enquête jaynde quotidien le quotidien ne wayno arti ko ngudi Ousmane Sonko ne wayno de kollido wonde ne wayno hali hen ko ngudi kewdi dum sabi non jaynde wi kola thérapie de Sonko dum ko tagal nde holliti wonde ko ko wada complot tawi on complot wayni ko horje lediri Macky Sall kono kadi e Antoine Diom jagodo tambido gede kisal den kalidi Senegal wondudi e Serigne Bassirou Gueye kam tigoni procureur de la République on tuma non kanko ganda ko Ousmane Sonko ko ben tigo tumi wonde ngoni tagal odo alhali kona dum o holliti ko médecin makko woni tiafro makko de ko holliti wonde yoya kala saha o bosa bandu makko din ko ngudi jaaji non ina tawe e hello joy e de jaynde quotidien le quotidien din ko ngudi jaynde les échos ne wayno natri o do sa hande o witande ko tagal nde o wada plainte kanko ganda ko Ousmane Sonko be koliti wonde ko weekend burdo juddi worande on gardido landa paste fo dum don non abi garten ko buri yaaji ko ngudi gul wulti lo mbidi hakkune makko yo mo ganda ko gardido on don salon hani on don debbo ganda ko tumdomo wondude makko tawi ko alay sago kono kadi wi mo sa halti mi yobo o fitanduma tay din ko ngudi non jopa hen ko Ousmane Sonko e on tuma non Ousmane Sonko holiti wonde yo yimbe gandu dum don ko dum complot d'etat fewde makko e on tuma non e rima
besngu leedi Senegal de daroto lang salo no hono on don tuma muya a fewde mako din ko ngudi jaaji o suddum ko e conference de presse mbo yubino jaynde vox populi kanyum ne o subakande arti on don tuma muya to bangi viol kono kadi e wiide wonde o mo war o yobo fitandu on don suka debbo kanko Ousmane Sonko be mbide no wayno ko addi on don kayd mo ganda ko ko noddiri hono bulletin medical mo ganda kay ko labbin do mo e on don fannu ko la dum ko non o jopima de fanno tekirondi ko hore leedi di Macky Sall o holiti wonde kala saha o so ari ton gam bosade e on don sal ne wayno ko sukabe dido rewbe e kanyum de bosatamo kono kadi o meeda waddebe wala ni wiidebe haydane sabo mandi addi mo don ko haaji makko din ko ngudi jaaji kanko Ousmane Sonko ha hande ina tawe e hello nay nangi joyi e de jaynde vox populi jaynde las quotidien ene wayno koy kan hala art be bidé ko tonto section de recherche de Koloba ne wayno o mo ganda ko Ousmane Sonko wi ko tati memata djegom o notota ko djeyon sababu non e wiide makko ben be ganda ko dadibe be ngala tigi hatan so huccide makko do sa so tawi kay o mo habbi goddon lefol ngol ganda ngol ko lefol sardi yanki dum je sababu non jaynde wi ene damina ko fay arde ngol lefol ma itoy tonto assemblée nationale jaynde lo soleil ene wayno wayli hala ka ari fannu goddo dum ko 34e sommet ordinaire to bangi union africaine be mitande ko union africaine yiddi mudum tan kala no wadi ko yo heb o do vaccin mo ganduda ina fada e der jokli winder ne tay sababo ko yiddi ritudo o mboros bitedo covid-19 e on tuma Moussa Faki Mahama kanyum subtay ngardigu commission to bangi CDAO dum woni ko jaynde fini dawi e natal hore leedi di Macky Sall tawe e hello tati ende jaynde gendiri lo soleil jaynde libération e o do subak hande arti e fannu goddo fannu mo ganduda ko debdo hulbinade no feewi be kolliti wonde ko gede e kam e bade terrorisme woni wadobe gede countryde kanyum de woni ko yaado e leedi men Senegal on cellule woni kan don woni ndi gondon wero kanyum de ita tonto kidire ko ton tigi wonno jande ne famine be do tawabe ton ko demba so siraji labor amadou bouri diallo kam e belko diallo wondude e be do kalbe mbide e bi tuma wadude jungo e fando e bitido amadou koufa mo ganduda ko kam tigi ardi ngudo gomu wi tengu hono katiba tonto masina na tawte ko der leedi Mali e on tumo non be garti hol tan no kono leedi men Senegal ne wayno jaggiri be do be ganduda ko tumaabe ko ne tolno hande duubi didi ina kay mbaddi jungo e fandru e ko yuti e gede wad boniankobe on tumo non be badama transfere be gaddama tegi do e wuro lamorgo go Dakar din ko ngudi jaaji ina tawe e hello tati e de jaynde e liberation jaynde e stade quotidien de ngudirtene kala subaka jaynde ne wayno ari koko yewiti hande o ko uddi hakkilaji be ganduda ko Liverpool kono kadi e supporteruji mum be mitande ko angle cherne wayno ko victoire gadido tiagal duubi sappo e jeetati wonande Manchester City tawi ko folde Liverpool tonto Anfield ngal don dingaral be bidde ko Liverpool hersinama e dingaral mudum kono kadi waasi on don kuron mobe jogino e hitande mayende e on tuma non jaynde arti hollidi wonde victoire pono defedaji tati degundirdi dum don wayri arde Liverpool tonto Anfield ko tolni e hitar ujunere temedde jeenay e capande jeegom e tati ko be piaka pile tati degundirdi e dow ngal don dingaral ina tawe hen duel goddo mo ganda ko podondiral be ganda kay ko bura hewdo duubi kono kadi e bura forde dum ko hakkunde Zlatan Ibrahimovic so mo ganda marki temedde joyi e gobiji mudum bu wonande kay on don club mbo woni e ha joni e wodo saha mbo kalaten tawi mo yare duubi capande nay goddo gabbide makko Cristiano Ronaldo mo ganda feti duubi mudum capande tati e jeegom kono de be bi ko ha hande kanko on don Cristiano Ronaldo o heddi e cukago makko kono kadi o mo kay nawi on don hono Juventus club makko e dow on don podium ton to seria mbo leydi Italy ene wayno ko dum do wonno ko tongunde ne kelle gadane e odo subaka hande honno birunden e gardidi e ginol golle meden nane en kali wonde fait divers men hande ko Piindi TV e hore mudum equipe timmudo ummido yehi tonto parcel za seni unité 4 en kali wargo o ma ganda ko bitedo Seydou Diop ma ganda ko jibinande leydi Mauritanie nokku en wiye sintiana parallel en gandi ko auto bangi e rew leydi Senegal heedi dum don non on don suka ma ganda tawnomo ina wasi fitandu mudum boggol ina habba e dande mudum e der suudu mum tonto unité 4 tay ko galle mabbe e on tuma non hawri ko jinnaabe makko ngalaado ene jehi duwaw tawi non ko mam makko cankinodo tonto goddon wuro e on tuma non ko den saysebe lomti e yolde hakkunde njobi fitando on don suka e on tuma non gedde mbadi gulwulti mbadi jeddi be hen bi ko bartido be hen bi ko barado kono den no fulbe mbiyata ko daharo laaban jangu cagal nde Piindi TV yehi ton be kibi jokkondirde e bitedo hono Samba won koddido makko on don suka bitedo Seydou Diop mo duubi nogas jeenay barado nyen nogas de lewru janvier kettden ko ngudi makko e micro Piindi TV fan jay ay bon ko min wadi découvrir kor makko
C'était le vendredi. Oui, c'était le vendredi. Okay. Le vendredi 21. À quelle heure? Donc aux environs de 16h, 16h faille 17h moins. Okay. Au 8. Et butudo a siki ko konko wala. Siko kan vous l'avez vu au fait. Je l'ai vu et fenêtre. Au yawto faille sourou mako. Après o yalti après nous kunden hawi kam parce que ko ngarmi ko gallo kam sokal o fera wastal salmin. Après bon j'ai rien dit puisque vendredi mi comme djaw asru ko birdo njoul mi takusan ha paris après njaltu mi njami mbolam asru c'est modi asru ngatami do ko tegal futur au fait tegal futur ngatami ni ngatami ne tammi sudu mako wudati sel au fait ne wuti sel joni ngarmi ha het sundu pugumi hay goto jabahimi hay ko jabahimi ne ngatami asru pugumi hay goto jabahimi ay ko ni minata ni parce que mi ala habitude na sou djenon ngartemi soudam puisque yimi ngon koy couvre feu c'est ma artemi soori ha minati rek mi sokat mi wa na wondo mi yeba tele peut-être ha 23h autre non le rimi ha 8 samedi le 22 8 je me suis levé aux environs de 8h ngomim et ngomim ni bon ban minata pari ngudimi soudam aussi gudal mi soudam njaltumi kadi jemi sunu xono wayni kay non way ko udino wala non uday ki c'est ko atno tan sede au fait ay mi yibu non pare ma ko pindo ndo o welelti ay ko pindo welelti après j'ai rien di njami cholemi kacar ngalmi kajitim ay wayno ha heure botar njam cholemi botar ngartumi ay ngotimi def mi atay permis aux environs de 16h mbé wi sam paris comme djaho wala de sport geej don non hakilam arté mako kadi gila hanki nde djimomi demi mi yitanim au fait ko non tigi wonno ko kongudi o manganda ko bitedo samba won en ka en kedima kongudi mako kolirdo wonde de gere de wadi de ko kambe gonno don hasino tawi ko jaltono sere ko ndew artinde o tawi gere de no bayni fof kanko sikki mako gil adano o andi o non sokade wona bartido sabu golle mudum sabu kadi aussi teddugal mudum kono kadi yidde golle yidde ha joni nafde jinnabe mom ben jinnabe ni ko ben keddor den tiagal de gedde mbadi tawani be do e Dakar be gonno ko ton tigi to Fouta en Kali ben don non de ngarti tawi gedde kala no bayni sikkela don don be kuliti wondum don waaw wonde ha joni wartaay sabu do be ngandiri bibbe hono bibbe o Seydou Diop kono kadi e no be ngandiri hono ganda kay woni gedal gal no wayni ko gede wad boniankobe sabu bagasuji kiwdi gonnode ndu non surine wayna tawaka don dum don non en ketor hen kongudo be ganda ko ba makko bi tedo hono Mamadou Oumar Diop wondude e jinar makko debbo bi tedo Mayram So ha hande koy micro Piindi TV yadude hen e fanjay mi famno tan hage gandal amen minen min yum makko min goni ko Fouta samedi le 22 et
min nenam may ko samedi le 15 samedi de foot amina janaisi ha dakar nabe noddimi wonde bingel amen ngel mi goppuno do e galle ngel ina parti mais mbi yoyu mako yaaye sam yewuya yu mako ton départ samedi tiga dimanche mi ngam wonande altinde den yumirado ari non won barbe mo be ne bari mo de ina bami bugul ne kabbe dane makko e halande tawnobe be mbi ko parti do ndi yumirado ari den non yi tawi yo baba bartade ngati bafal ngal ne hela bagas gonno do e sudundu ala do e rabbi hinare tan saydu ham jeli jibina kanyum andi tan ko ligade dolum kadi gandume makko ne haade saydo do bay nyaldu do ha hirtaw fertan gir makko de wandarma ho andi ko borinda andi tan ko ligade dolum ne daña ne wada haajuji mudum ene walla bandum ene walla e mi andaye makko goddo gede godde ko wana ko ne hido ko okipe ko haaju makko ka hijanan hay daro sohlaani he min nani wonde o jangino hibino jangude sede buran ho hade mo litta ay wa jangino buran de o famdi mo yare duubi joyi naw mom fur o jangoo woni ton ma taw hakki duubi joyi godde tiagal mudum wondono ho mawnum nenam nedo mi on jibinaani adani mamiraabe kanyum men ne kewi dum ne welsindade cuhule do ni mom to ngartir mom do natin mom do ene daara goddo nana hedde bahdad do koddida me gortoro dum wi'a kajjasal banum gorko ne jogi duudal naw mom to o woni ton o mo janga ha fay yalla bandiraabe musibe teddubi mbidi sikki ko enen namiri noppi meden umrade kongudi o mo ganda ko samba won koddido on don suka bitero seydou diop mo duubi nogas jeena e barado tonto unité 4 wonno ko nogas di lewru janvier kono kadi e kongudi jinnaado makko gorko e jinnaado makko debbo kambe kala be kolliti wonde so en nani di kongudi ma en pam dum do de ko wargo sabo kadi comité autopsie ari fawtima e dow hen ina wayno kolliti wonde godini on don suka o wana partido sino tawinde be garinde be tay ko buggol ina habbi dani makko mo welta hollirde wonde dum thèse ko wite ko hono wartare kono ne wayno wona thèse siw sud ko wara ko wite ha joni ko ben bari ha padi badiri ni mbele kay ina wiye wonde ha joni on don ko partido fof e wade non ina wayno mobilo mbien ha joni fandare wargo on don suka ko dum guika ben arbe wade den gede kantan on don suka mo ganda ko dubi nogas jeenay sen tugnime ko ngudi jinda makko suka mo ganda o darido jiddo kadi ha joni nafde jinda mo en jiddo nafde hore mum ko adi fof kono kadi jiddo ha joni bamtare mudum jango kono de ko be do sayse be ganda ko yidbe jawdi felibe kala hunde wadbe kala gede country de gam etade darnude ko yutti ko e ambition woni bien fandare o do suka eden biye yo jomirat jom bade bawde yurmo mo yafoma harnam aljanna kono kadi ben wabbe den gede country de mbawa fenje no hanirt ni dewne e lawol dum don non ko nedru duawde dangal besngu sinchan patal nabe kale kubal ha tonto bedenki wiide on non suka yo al yurmo mo yafoma harnam aljanna en jetti o mo ganda ko fan jay wondude equipe timmudo janol hanki tonto partisanisation ni gam ittude hen ko labi sabu eden bi kala sa pindi TV koko dari ngam humpide on e gedde gandaade ko debde tulmuri debde nibbidde et don famde et don kare ha joni andudo holko yahata e aduno ko dum woni fandare men ko dum woni ha joni mission halidende dum non ko di kongudi bagnorten bandiraabe en jetti o mo ganda ko Mansour So alias Tiad to bangé caméra woddani assistant makko gorko mo bundu kumbo wite ko Amadou Touré dendangal hettiyankobe yibiyankobe kala calminama micro ko musidde mon Amadou Moussa Anne adi men ko jango sallahu lamdo jabi on jaraama.